Derɗiraɓe on jaɓɓama hande bo kadi mi yiɗi mi wolwa dow koɗo dogga nder duniyaru kadi mi yiɗi kadi en lorta fayin en laara koɗo dogga nder lesɗe meɗen africaine je. to en fuɗɗira kadi mi yiɗi en fuɗɗira be vidéo el petetel ni. Wodi kuje feere hande miɗon no waɗa miɗon no lincita, miɗon no waɗa recherche ji am, mi laara kadi miɗo tokkita koɗo mi laara koɗon no sala nder nokkuje probléme ji saloji ha nder lesɗe Afrique du Nord go. Hande kadi mi tawa vidéo el feere commentaire dow haala ko en wiyanno go, mi wi kadi mi laara vidéo el ma mi waɗa réaction am ha dow en wolwa dow vidéo el ma ɗo kadi en laara ɗume on vidéo el ma ngel famnan en koɗo dogga. Nda ɗo ɓe wiyanno nyawndoophe ɓe wala frontiére go, kamɓe on gaɗi alerte ɗo ni ɗo may ɗo. Donc ha ɗo ni vidéo el ngel ɗo wolwa dow koɗo sala dow probléme ji Afrique du Nord. Minen daga probléme e hawde ɗo probléme daga wodi daga ko wangi ha nder Tunisie ɗo mi wimon yo probléme may na ɗum probléme hertanayi Tunisie tan. Mi wimon ɗo dogga nder Algérie, mi waɗi vidéo el feere bo daga ko artino mi holli on ɓikkon feere ɓiɓɓe feere ɗo nder désert ɓe Algérie sakkin ɗum nder désert. Mi wimon fu probléme may fu ɗo nder Maroc ni to vidéo el ɗo ngel hollata ko ngel waɗata ɗum hujja on ka dow komi wino go. En nana ngel, en nana ko ɓe mbiyata ɗo ni reportage on ɓeɗo ɓe gaɗata, mi tammi ɗum mi anda chaîne français noon kadi ɓeɗo gaɗa reportage ko dow koɗo doggata toon. Ɓe wi médecin sans frontiére en ɗo kamɓe on ɗo reporte ɗo ko médecin yimɓe nyawndoɓe ɓe wala keeri mbiyoy dow koɗo sala Algérie. Ɓe mbiyo ɓiɓɓe e rewɓe worɓe e mbarama ko walla ɗo maña ngam wala ndiyam, ngam soyde ndiyam e soyde ñamdu. Ɓe wi woɓɓe nder maɓɓe kadi nawnama, woɓɓe bo kadi majjinama nder ɗo majjo e nder désert. To en nana ko ɓe mbiyata kadi ɓawata to en gaɗa commentaire ji meɗen. Médecins sans frontières alerte et dénonce, l'Algérie expulse des réfugiés et les abandonne en plein désert. Dans la région d'Agadez, vous voyez au nord du Niger, la région du Niger qui partage sa frontière avec l'Algérie. Justement, selon l'ONG MSF, 4677 personnes. laari ɗo kam bannin ɓe hawri ɓe ɗo kana ko dabbaji mana ɓe goɗɗo waɗata ɗum banni ɗo ko ɓoosaji ko na moftata ɗum banni ɓe waɗa banni ɗo africaine ma kadi mi tammini vidéo ɗo ngel ɗo holla en ɗo africain ma ɓe mofti ha nder désert ɗo nder désert hakkunde mi wino mi wolino ha vidéo lam sal ɗo nder désert hakkunde Algérie be Niger. Ont été expulsés de la sorte depuis le début de l'année et ce n'est pas plus compliqué que ce que vous imaginez. Des migrants déplacés dans la région par les autorités algériennes et tout simplement abandonnés en plein désert. Vidéo lo mi waɗi ɗo ngel ha wodi vidéo gotel nder nde mi waɗi ha dow YouTube mi watoy image ɗo. 2000 km du désert, on fait en plein désert, on ne connaît même pas de quel côté ça part. Nous on est comme ça en train de chercher pour ressortir au désert. Regardez, c'est les jeunes Africains qui mettent comme ça au désert. Les jeunes Africains, regardez, ça c'est le désert. Ça c'est le désert du Niger. Ils n'ont accès à aucun abri, se retrouvent dans le désert. Les températures peuvent atteindre les 48 degrés, sans parler des conditions d'hygiène et des tentes de fortune. MSF de préciser. ɗo pat ɗo laara kadi yimɓeji ɗo ɓale'en ma on kadi sankitama nder désert ji hunde ɗo désert ji manga on andi désert ji hakkunde Mali be hunde ɗo ɗum hunde on catuɗum nangue ɗo fetti ha totton ɗo watoma ɗo ɓe wima wato ɗo ya 40 degré ma ɓe sakkinta ɓe nder totton. Que le phénomène n'est pas forcément nouveau. On parle de 14 000 déplacés de la sorte en 2022. Ils ont pris nous à Ouram, ils ont fait envoyer à Tamaracet. Ils ont torturé nous encore, beaucoup même le téléphone, l'argent, tout. On nous a jetés à 4 heures du matin en plein désert, sans nourriture, sans eau. Je n'avais plus aucune force. Ils tournaient autour de nous avec leurs véhicules. Ils tiraient des coups de feu pour nous faire fuir. J'ai fait une fausse couche sur la route et une fillette du Cameroun aussi. On a vécu la même chose. Une fillette du Cameroun aussi. Non. Hunde may ɗo kanjum jotta a yiɗo on probléme meɗen africaine en ɓale en probléme ɗo en ɗo numayo to hunde ɗo waɗa goɗɗo feere ɗo enen kam to hunde may mema en ɗo kam wala ko yaali en en anda bo ko kala ko memi goɗɗo nanduɗo ma fu memete an may bo ayi ha ɗo may ɗo kadi e yimɓe ɓeɗo ɗo mayɗo africaine may ɗo nder maɓɓe woɓɓe feere ɓe camerounais woɓɓe feere daga nigéria woɓɓe feere daga côte d'ivoire an kam enen fou kanjum on yo yiɗugo hunde ma yiɗama to hunde banni waɗi ɗo yimɓe wolwa ngam yo yiwgo yo enen joɗugo wigo yo to
ɓe wiyanno to to ɓeɗo laɓa banda jorgol an bo sofno hoore ma renugo donc kanjum e on ɗo ɗo. Nous avons perdu nos bébés, ils ont été tués. Des femmes sont mortes, des hommes, des enfants, parce qu'il n'y a ni eau ni nourriture, on meurt de faim. Certains ont été blessés, d'autres ont disparu dans le désert parce qu'ils ne connaissaient pas le chemin. Ces réfugiés subsahariens qui arrivent au nord de l'Afrique, c'est l'Europe, rappelons-le, qui les vit. Bon, ɗo koɗo holla ɗo debbo ɗo takkile goɗɗo wakkere Liberia comme walla Sierra Leone. Bon, ɗo koɗo holla yo koɗo tabbitina yo walla ɗo ɗo hujja on do vidéo lam ngel mi waɗino ɗo yimɓe feere foti wiya yo ko goɗɗo waɗi vidéo may ɗo ko walla taw ɗo ɓedda mandana ko walla goɗɗo ɗo exagéra walla no kujiji ma woni. To ɗo ɗo vidéo ɗo ko wonɓe ɓe ɗuɗay enɗam no ɓe waɗan ko tulli banni fuu. Yimɓe ɗo mandi ha Égypte ɗo woodi yaake égyptien en ha nder Égypte ɗo kamɓe ɗo woodi yaake feere ɗo ɓe ɗon waɗa réfugié en ɗon wada toon woɓɓe ɓe jooɗi ha nder Égypte wala ɗereji bana somalien en be yimɓeji ɓe Soudan Sud Soudan ɗo nde égyptien en andi autorité égyptien en andi o wala ɓe ngala ambassade ɓe pays ji maɓɓe ɗon nder probléme ji ɗo no ɓe waɗanno ɓe ɓe ɗon no hoosa yo yimɓeji maɓɓe yimɓeji surtout ma yimɓeji maɓɓe je ɗo yiɗi eɓa ta désert ya nasta Israël o to ɓe nangino ɓe ɗo ɓe ɗon waɗa ɓe no ɓe jonta ɗo ɓe hoosa ɓe hokka militaire en ɗo hawra waɗa business ji ɓe yimɓeji médecin en kanjum e ɗo ɓe waɗata ɓe wujjata organe ɓe hoosa ɓe waɗa ɓe opération ɓe mbara opération ji de ɓe gaɗanno opération ji banni ɗo rewɓe ɓe ɓiɓɓe fuu somalien en jotta to on waɗi google ɗo ma to hakkilay to hakkilay goɗɗo tawan ha dow google ɗo to a waɗi recherche a tawan yo wato ndaɗo ni ɗo to a waɗi recherche banni ha nder Égypte may ɗo a laran kujiji miɗo no holla mon ɗo ha nder Égypte may ɗo photoji may jotta ɓe waɗi ɗum ɓe waɗi ɗum ɓe itti ɗi ɗo internet ɗo amma ɗo ɗo yaaki may ɗo wakareji anneji ɗo anneji 2000 nda ɗo somalien nda photo banni ɗo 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 ha Égypte on miɗo mandi yaaki may miɗon ha nder Égypte ɗo ɗo ɓingel on ɓuray ɓingel on kecce ɓuray duuɓi no wiyata ɗo ɓingel on ɓuray yottay nduuɓu ma nda ɗo dada mako on laare ɓernde maɓɓe ɗo ɗo opération ji to ɗo ɓe gaɗanno ha nder Égypte wakkere yaaki min ɗon no ha nder Égypte ɗo yimɓeji je surtout yimɓeji bana Somalie on yi kamɓe ɓe Somalie ɓe yimɓeji Soudan du Sud ɗo ɓe ngala mawɓe ɓe jogay leddi maɓɓe jogayno gouvernement go to égyptien hiriti haala may égyptien ɗon waɗani goɗɗo maɓɓe majje ɓe nanga ɗum banni ɓe ɓe waɗa ɗum anesthésie ɓe maɓɓita ɓandu muɗum ɓe seeka ɗum ɓe wujja irin bana kujiji bana ɓerde ngam andi yimɓeji ɗuɗum ɗo ɗafta ɓe ha nder pays ji Égypte may ɗo salteji ɗuɗi ya totton ɗo yimɓeji ɗuɗum ɗo wara ɓe hunde feere ɓe wiyata heart failure donc wato ɓernde maɓɓe waati goto nde ɗo yiɗi sanjego donc kanjum maɓɓe ɗo mari haji organe ji bana ɓerde e bo yimɓeji ɗuɗum ɗo mari haji sanjugo rein kidney failure ɗo may bo ɓe ɗo mari to nda ɗo may ɗo to ngam majum may ɗo waɗi banni yimɓeji ɓe ɗo wujja banni ɗo ɓingel petel wala ko yaali ɓe debbo ɓe gorko fuu ɗo bo pat ɗum julɓe ɗo somalien on to ɗo organe to ha nder Égypte ɗo arabe en ɗo en lorta fayndo vidéo ɗo to ha nder Égypte ɓe ɗon gaɗa banni soudanais sud soudanais ɗo ni wagare ha nder désert je ɗo surtout yimɓe ɗaftoɓe be érythréen en fuu on yi érythréen en kamɓe ɓe ɗo dogga dictateur ɓe ɗo dogga goɗɗo maɓɓe président maɓɓe ɗo dictateur jo on to ɗum militaire noon ɓe dogga ɓe yaha Égypte to ɓe yaha Égypte ɓe ɗo ɗafta nastugo leddi Israël wakkere Sina to ɓe nangi ɓe to militaire en égyptien nangi ɓe goo so ɓe hokkita ɓe gaɗa business ji maɓɓe ɓe sippaɓe tan ha docteur en go ya wujja organe ji maɓɓe to arabe en kam waɗa wala ko yaali ɓe gaɗan ko tuli ɗo may fuu to en laara commentaire ji kadi ha commentaire ji ɗo on yiyata yo no yimɓe famiri no yimɓeji ɗo yi'ira meɗen nda ɗo on ko salata Maroc bo o yono may ma on ɗo wolwa on ɗo wiya yo way algérien en tunisien en halluɓe to nda ɗo laare ɗo yimɓe ɗo fuu ɗo vidéo ɗo yimɓe photo ɗo min mi wolwanino haala majum mi wino marocain en mbari no ɓuran 200 personnes yimɓeji immigrant africaine ɓe ummuɓe nder lesɗe Afrique may
marocain waɗino e mbarino ɓe. To nda ɗo jotta ha nder commentaire ji ɗo ko waɗi ha nder commentaire ji ɗo nda ɓe wangini goɗɗo waddini am hujja do vidéo lam go laare ɗo vidéo ji ɗo africain ma ɓiɓɓe africain ma laare no ɓe waɗi ɓe woɓɓe feere nder maɓɓe maynama woɓɓe feere maynata laare ɗo ni kadi ɗo ni ɓiɓɓe ɗo ni himɓe on waɗata himɓe banni yimɓe on ɗo waɗa yimɓe banni mofti ɓe bana dabbaji on wato hawri ɓe ha nokkure gotel to fiji ni ɓe faɗɗaɓe ɓe waɗa mon bana jotta bana ha nder vidéo ɗo goto nder debbo ɗo ɗon no wiya yo yimɓe fiji walla goɗɗo commento waɗowo commentaire nder vidéo ɗo wiya ɓinguel feere ɗo wiya ɓeɗo fiɗa bal ɓe tara ɓe mota ɓeɗo fiɗa heɓa ɓe sankita ɓe ɗo banni ɓe mbara ɓe pat tan to ɓe tawi wala ko ɓe waɗa ɗon ngam yimɓeji ma ɗum dabbaji on nda laare nda ɗo photo ɗo on miɗon no wolwana daga ko arti miɗon no wolwana haala ɗo ha vidéo lam mi wino yo Algérie Maroc ɗon no waɗa banni ɗo goɗɗo on répondi waɗi reply répondi marocain feere je ɗo kongdana yo ko algérien waɗi sakkingo ɓe africain e nder désert on ɓe heeɓi ma algérien feere bo wari wangeni kadi kubaruji no laari kadi kamɓe ma ɓeɗo no soyde perki maɓɓe ɓeɗo nanga hoore maɓɓe nda to en yaya yeeso totton ɗo e laara kadi en dirta seeɗa laara ɗume ɓe wiyata l'Algérie la honte de l'Afrique ɗo marocain on wiyata banni e Algérie wayna semtede Afrique kanjum on algérien ma répondata ɓe wiya ɓe onon bo onon ni onon wala wolde ay onon wala wolde laara vidéo ji maɓɓe may ɗo ɗo kam commentaire ji vidéo gotel ɗo ka ko laaren enen manga haala may boyata ɗo africain en a yi enen banno mi wino yande salnogo africain jangata ɓalejo ko a waɗi ɗum fuu wala no ɓe wiyanno ko wala nanata ko a waɗi ɗum fuu ɗo jooɗi bana no ɓe wiyanno ko bana wamde noon a faɗɗa ɗum fuu nanata lorta fen janngo bo waɗa banni to on yiyan africain en ɓeɗo nder maɓɓe may ɗo yimɓe je ɓe sakki nder désert go kamɓe ma on ɓe hotata kadi na on yijjata ɓe hoosi ɓe tawa ɓe hotata ɓe ɓeɗo pratique diine islama to kamɓe ma ɗo ɓe fuɗɗata kamɓe ma hotata ɓawo ɓe waɗi ɓe bone banni ɗo kamɓe ma hotata yafa en ɗo ɗafta wiya yimɓeji africain en je ɗon ha nder afrique go diina islama na diina boɗɗum ɓawo ton ɗo ma exemple ma ɗo banni enen fuu bana jotta miɗo no wolunana ko vidéo lam artugel mi wino men yo mamiraɓe meɗen arabe nde faɗɗi ɗum fartoye ɗum nder wurtinɓe nder égypte ɓe soudan to kamɓe bo nde ɓe fottoy ɓe africain en feere ɓe fuɗɗi ɓeɗo waɗa africain en banno arabe en waɗi ɓe to ɗum analogie may ɗo ma ɗum vidéo el ɗon kangel ma hollata yo kangel ma ngel hollata yooruki komi wino ha nder ɗumde ɗo yimɓe banni ɗo a tawa ɓe to ɓe hoti ɓe wiyama kay ɓe sendirta ɓe diina to ɓe hoti ɓe ɓe ɗafta wiigo yo min sendiran yo ɓe kamɓe on ɗaftata wiigo heɓa ɓe jokkita islama be arabe en ɓe wiya kay ɓe jokkita ittugo ɓe sendira islama be arabe en ɓe wiyama kayna se onon sendira islama be aɗeji arabe en bana wiigo islama kam wato ma ɗo hiisi dow aɗeji ɓeɗo islama bari on banni ɓe mbiyata be aɗeji arabe lawɓe yejjita bo yo wala goɗɗo islama diway banni na nder hendu banni islama yettirmo ɗum ɓe yimɓe jogɓe aɗeji banni ɗo kamɓe ma on hokki mon islama en jiiɗi en sali fuu islama ɗo diway dow duule noon na Allah jippay noon banni wari wi men yo da jaɓe diina islama ɗo innama ɗum kamɓe ɗum yimɓeji marɓe aɗeji banni ɗo bo yaaki ɓe waddinen bo islama may ɗo yaaki may ɗo aɗe maɓɓe ɓuuri hallugo yaaki may ɗo on andi no yaaki may ɓe ɗon no hosa yimɓeji bana meɗen ɗo yaaki may ɗum maccuɓe ɓe hosano ɗum kamɓe ma waddinen diina nda hunde ɗo feere bo no larata to ha nder responsable ji maɓɓe may ɗo ma to a nani irin bana interview ji maɓɓe ɗo kamɓe on yo a hiritan yo ɓe pat maɓɓe ɓe gotel nda ɗo poste tweet ɗo o wima yo ardudho Tunisie ɗo wiya yo kamɓe ɓeɗo ɓawo ardudho leddi Algérie kadi ɗo wiya yo kanko ɗo supporti yo Tunisie be président Tunisie tata oɗo wiya yo ardudho leddi Algérie ko ɗo wiya yo ɗo may ɗo ɗum conspiration international on Tunisie ɗo tawa Tunisie donc kanko ɗo holla yo lan natakhalla an Tunis habbu min habbu donc
don oɗo wiya kamɓe ɓe accata Tunisie ɗo ma hollata en yo ɓe pat maɓɓe hunduko gotel kala ko ɗo waɗa Algérie ma ko tulli ɗo ma on waɗi Algérie ko tulli ko Tunisie ɗo waɗa Tunisie kana ɗo wiya mon yo Tunisie kama waɗay hunde hallunde Tunisie ka wimon yo ɗo yuwa himɓeji feere ɗo wiya mon yo wurte nder leddi maɓɓe tan ɓe sakkinaymo ɓe mo andi kadi foti wala vidéo je hollata ɓe sakkini mo nder désert amma Algérie kana yahi mbari ɗuɗɗum na debbo ɗo ha nder commentaire himɓeji je yari bone maɓɓe ma je ɓe sakki nder désert ma na debbo ɗo wimon yo himɓe feere ɗuɗɗum maynama nder ton to nda ɗo interview on président Tunisie ma be himɓeji Algérie الجزيرة ɗo. اليوم كان هناك تصريح لجوزيف بوريل قال هي على حافة الانهيار والوضع خطير جدا. الجزائر تدعم تونس الدولة و يعني دعمت أيضا تونس أيام الباجي قايد السبسي رحمه الله وقبل الباجي قايد السبسي، لكن اليوم هناك عتب من بعض الأطراف التونسية على الجزائر على اعتبار أنها تدعم بين قوسين رئيس يصفونه بالدكتاتوري. ما ندعموه لأنه هو الرمز انتخبوه الشعب. wato hunde ɗo ko debbo ɗo wiyata debbo ɗo wolwa kadi haala tariha maɓɓe haala tariha leddi Tunisie ɓe leddi Algérie noyi Algérie walliti ɗo wallita toujours ɗo nde weti fu ɗon ɗo wallita Tunisie amma debbo ɗo wi kanko oɗo mari seko hande bana yo wodi woɗɓe nder maɓɓe ɗo wiya yo foti Algérie ɗo yiya président jo Tunisie ɗo ɓeɗo yiyamo bana o dictateur ni foti Algérie itti support muɗum wallinde muɗum do Tunisie ɗume président tunisien ma wi kai ɗo ma haala ma ɗum fewre mere minen ha jotta fu min ɗo supporti min ɗo wallita min ɗon ɓawo Tunisie ɗo ma hollata min ɗon ɓawo Tunisie e hujja mago bo wato na peuple Tunisie on himɓe wonɓe nder Tunisie on suftoyi président Tunisie ɗo kanjum ma waɗi kamɓe o ɓe ɗon ɓawo Tunisie donc ɗo may hollata mon yo ɓe pat hunduko maɓɓe gotel ngam kanko ko waɗata président tunisien ma ɗo ko waɗata ha Algérie ko algérien waɗata africain en ɓuran hallugo dow ko Tunisie waɗata donc kanko ma to wi o kondani koma walla o wi o wolwi waɗay dow Tunisie ni kanko ma yande feere haala mako wangan ɗum bannima on kadi kanjum ma hollata en yoɓɓe pat ɗo pays ji Afrique du Nord ɗo cak ɗo kamɓe fu ɓe fotan kal amma ɓiɓɓe meɗen boyo himɓe meɗen boyo kamɓe boyo ɓe gaɗata hunde ɗo en ɗo jooɗi bana wamde ɓiɓɓe ɓale en fu ɗo jooɗi bana wamde himɓe yiɗa mon on ɗo yiɗi ɗum himɓe ɗo dogga mon on ɗo ɓaɗita ɗum himɓe ɗo dogga mon ɓe yiɗa mon ɓe ɗo yiya mon on naɗum on ma on yette on goɗɗo onon bo wiya on tokkan ɓe yerɓa mon ɓe biya mon dayte on ɓadditina hoore moɗon ɗo wona africain jo e to africain nannima bo africain jo ɓe mettugo ɓe soyde famuki muɗum wiya hota ɓawo andi kala africain jo pat soyde marugo no ɓe wiyata ɗo marugo andugo moye Afrique moye o woni kala africain jo pat o yehi ha nokkure banni o tawi yimɓeji ɗum be aaɗeji maɓɓe kanko o sakkina aaɗeji mako o jaɓa aaɗeji maɓɓe komi nufi wigo adu toon komi nufi wigo ɗo yo africain en je yehi ha lesɗeji arabe ma ɗo fu yo ɓurna maɓɓe fu ko wonayno julɗo to yahdu toon ɗo ɓe warta julɓe kamɓe ma ɗo ɓe garta julɓe ɓe yiya ɗum hunde on surtout ma jotta en laari kadi africain ma yiyo arabe en jotta Dubai maruki leddi pays ji golfe ji ɗo maruki maɓɓe ceede Dubai ɗo warti yo ɗum ɓe ɗon mari yimɓeji fu ɗo visita to toon africain yiɗi irin kujeji banni marugo yo skyscrapers bana cuuɗi mapindiji go no wiyata ɗo cuuɗiji étage ji mapindiji wonɗi ɗo bana Burj Khalifa nini jon hunde ma warti yo ɗum mode on ko mojo fu si ha filma africain yiɗi ha filma ha dow Instagram muɗum e yiwgo africain bo yo nasara en ma jotta ɗo reconnaissance Dubai ɗo ɗum hokkata yo ɗo hokka arabe en be ko kala ko ɓe gaddi fu yo ɗum hokka ɓe ɓamta ɗum ha yeeso africain donc africain kala ko mojo fu jotta yiɗi heɓa warta yo silma sakkina ko mari ɓa tokkitina yimɓeji bani ɗo en anda bo yo ɓe arabe en ɗo ɓe fuu maɓɓe to en gata kamɓe to hunde mai to ɓe fesinama no dano ɓe fartenen fuu wodi ha vidéo ha nder kujeji komi larano ha bal feere goɗɗo on andi nde Tunisie nde himɓeji banque mondial ɓe waɗi ɓe no ɓe tikkani banque mondial tikkani ɓe sali bo ɓe hokkugo ñamande ɓe kujeji maɓɓe tribalisme ko maɓɓe be kujeji xénophobie wañuki maɓɓe janandi yimɓe janandi
kamɓe maɓe doggori président Tunisie ma ɗo o doggiri pays de hunde ɗo Qatar comme walla UAE kam o doggiri UAE ɗo yimɓe leddi Imarat o doggiri yimɓeji leddi Imarat goo to leddi Imarat goo ɓe jahi ɓe jahoy kadi ɓe jaho leddi Imarat goo wiyo kanko o hokkan ñamande nde Tunisie nde banque mondial sali hokkugo wi hokkata Tunisie ngam haade maɓɓe yeeso ɓiɓɓe leddi janandi xénophobie ji maɓɓe goo président walla lamɗo UAE ma wi kanko o hokkan ceede man ñamande may هاي أنا لو فيديو لو من الإنساني أحسن من الموظفين بتاعت الأمم المتحدة هنا القاعدين هنا في المبنى القدامي هذا. تسمع بذات نفسك وشوف بعيونك يعني أنت الصحفي بيحترمك وبيحترم خدمتك. الطفل يقول لك الحيوانات بيخدروا أحسن مننا. الطفل يقول لك الحيوان يعني الطفل هذا ما يتكلم مع أبوه ولا يتكلم مع أمه لأنه شايف الكلب يخدروا عليه. يا احنا صرنا مع بشر نحن نبي نعرف الجرين كارد ما دام معطينا ليه ليش عاطينا ليله وما دام ما يحمونا الامم المتحده ليش تقول انا ما انا حامي اوروبا عامله زحمه da ko mi ɗon no wiya ɗo o debbo kanko ɗo wolwayo debbo ɗo kanko ɗo wolwayo ko ɓeɗo no ɓeɗo aaɗeji maɓɓe ko ɓeɗo gaɗa ɓe ha nder leddi kanko ma réfugié ji on ha nder leddi Tunisie ko ɓeɗo gaɗa ɓe kujeji wañuki maɓɓe ɓaale ɗo o riyayo wato ɓeɗo teddina ɓosaru fu teddinte ɓurne dow neɗɗo to debbo may moɗo wolwaɗo kujeji baniɗo bo laare kanko oɗo waɗi hijab laarana kamɓe may je ɓeɗo wiya o kamɓe je fa shahida shahidu minhum go e seedowo nder maɓɓe seedaninkiɓe seedi dow maɓɓe goo kanko na fa shahida shahidu minhum bo o seedi aaɗeji maɓɓe law fayinta bo to kanko may ɗo law oɗo waati bo law oɗo ɓorni bo o jaɓi dinaji maɓɓe bo ɗo na contradiction manga ɗo on wiyete o wamdekugo ay aɗo woka wi ɓeɗo ɓe kamɓe ɓe wala insania kanko may ma an may ma a seedani hoore ma ɓeɗo kam wala humanitaire ko feere wala insania feere ɓe mari ɓe wala enɗam ɓeɗo a laari yo pasikaji nafikaji maɓɓe an may ma an on shahid amma a wi wayna an a ɗoyli an aɗo ɓorniti bana no aɗo nanditini e maɓɓe a hosi dinaji maɓɓe a wartiri a wara to a wari to kamɓe may to a ƴami ɓe to a wi ɓe o ko waɗi ɓe gaɗata ni mayɗo ɓe mbiyama yo wato may a sendira yo message wato maɗo wato maɗo nulal annabijo maɓɓe be arabe ɓe gaɗa bana yo message mayɗo nulal mayɗo kam message je islam mayɗo ka jippi do hendu noon famana to kanjum may on wiyata wamdekugo kanjum may wiyete wamdeku aɗo laara kadi mi wiyo jotta ha nder dina islam maɓɓe may ko a wiya pratical islam may mana almafrudo a hosatano to a wiya pratical islam may banno woni to a wiya julɗo no woni ɗo a waɗan bana julɓe may julɓe artuɓe moɗon gaɗi ka amma funa a sakkinano islam ɗo ngam waɗule bana yimɓeji hosoɓeji hadiseji ɗo moftoɓe hadiseji ɗo no ɓe moftirta hadiseji ɗo na se ɓe laara moy on hokkata ha moy on hadise may goɗɗo je ɓe wari hosugo hadise ha muɗum na ɓe laara no o wayi to nder sifaji mako to ko o fewi ko fewre ɗon hunde seeɗa ko sifaji mako ɓe hunde petetel ittiyata to ni na ɓe wiya hadis ɓe hosata hadise mako na banni ɓe mbiyano na ɗo may ma en fu en andi ɗum fewre kam en fu en andi yo hadiseji ɗum création ɗo na banni may ɓe gaɗi ɗi en fu en andi ɗum politique on amma funa ha nder kamɓe nde ɓe yiɗi ɓe laɓɓina hadise ɓe wiyama ko waɗi on hadise ol ɗo ngol hosa hadise ol hasan ngol bongol ɗo ɓe wiyama o ko waɗi bo no ɓe yiiti no ɓe sifirta hadise ol bongol ɗo ngam yettugo hadiseji may ɗo yimɓeji je hokki yimɓeji je ɓe yahi ɓe hoosi hadise her muɗum ɗo yimɓeji on ɓe wala ɓe andiraka samɓe fewre ha e nder yeru misal exemple je ɓe hokkano ɓe wiyama woodi goɗɗo feere e suftowo hadise feere nde o yahi no heɓa ɓe tindinimo woodi goɗɗo feere ɗo ma ɗo jogi hadise ol gongol nde o yahi hosugo hadise ol may ɗo neɗɗo feere neɗɗo mo wari hosugo hadise ha mum ɗo e kañum may ɗo nde wari se dimboy no waɗi no nini ha nder aaɗeji mum ɗo dimboy ñamdu ha nder tasaw banni dimboy bana butali nder tasaw na banni heɓa fewa heɓa mbewa mum wara nde mbewa mum wari go heɓa mbewa mum wara o nanga ɗum
to yiwgo goɗɗo mo wari hosugo hadisi ha mako go yiwgo goɗɗo go dimbuki mako yiwgo mo oɗo go dimbo fewi mbewa fewi dabba waɗi mo wi o hosata hadisi ha ɗo oɗo go wi oɗo may ɗo yettai o hosa hadisiji o dilli ɗon ɓe ajata ɓe wiyani yo ha ɓe hollani yo kanji kujeji may laɓɗum to in fo nandi fewre to banni may kam an bo fa shahida shahidu minum go an bo seedo do maɓɓe ɗo an bo a yehi nokkuje maɓɓe on a laari ɓeeɗo ɗo ni a wari fayna wiya tokkitan a jaɓan hunde ɗo nulal ngal ɓe gaddi to ha totto may andi kadi wala hunde feere enen ɗo fu en tammi wurtu wala ko en tammi fu waɗugo ha nder duniyaru may ɗo kanjum may ɗo to ɗo on message jam hannde miɗo no ɗafta no mbiyata ɗo woodi hunde ɗo feere mi laari no Tunisie yayno président Tunisie ma yayno hunde ɗo UAE ɗo répression contre les étudiants à Casablanca au Maroc sous le dépôt Mohamed VI. Ok ɗo ka larana en enen kam fikra ɗo pa larana en ɗo bo ɗume ɓe mbiya ɗo ni bo le président algérien a déclaré dans une entretien avec Al Jazeera que la Tunisie fait face à un complot et l'Algérie se tient à ses côtés. Donc ɗo may hollanno go ɗo hollata ɓe pat kunduɗe maɓɓe gote go tedduɗo ardudho Tunisie artuɗo Algérie wi ɗo support ɗon ɓawo ko Tunisie gaɗata fou ɗo may kadi mi wiyata mi haala may sati enen tan to nda ɗo exemple ɗo message on the president of Republic of Tunisia min mi jontama inde mako has asked the emir of Qatar Sheikh Tamim Ben Hamad El Thani for a loan of $500 US. The prince has promised to respond to this request. Donc ɗo bo ko ɓeɗo mbiya to ton ɗo kam wato may laamiɗo ɗo ma jomi yeccannomo ko on laari ko yimɓeji Qatar go fu kamɓe ɓeɗo hawri jungo ɓeɗo andi yo ko ɓeɗo gaɗa ɓe pat ɓe fotan kala to ɓeɗo bo min ka komi yeccata komi lorta fami message jam komi lorta fami iya do ton ɓeɗo ɗo e ko nandi be maɓɓe waddata hunde on warnde daga goɗɗo tagɗo univers ko multiverse ɗo ɓeɗo ɓe gaɗata miɗo wiya ɗum mi lorta fami bo mi wiya ɓeɗo ɗo e ko nandi be maɓɓe fotai message wala nulal fu lamgal warata ha nder ɓeɗo ɗo kam to en yiɗi en jaɓa to en yiɗa bo en sala en ɗo ena gam yo mamiraɓe gam kujeji en tawi en fini en tawi mamiraɓe meɗen ɗo waɗa to ɗo kam kadi ko larani hala Tunisie and hami yiɗi mi wolwa hala vidéo ɗo bo vidéo nda clipel feere bo mi tawi ha ɗo ni hala ko larani julɓe gonɓe nder amin Twitter ɗo wolwa kam hala ko larani ɗo bo nafikari américaine en ha yeeso chinois en ɗo may pat hollata dunia may pat ɗum nafikaji on nana vidéo ɗo bo kadi ko debbo ɗo TikTok mo marɗo TikTok on ɓeɗo waɗa ɗum ɓeɗo himɓe congress amerika hunde ɗo amerique ɗo ƴamƴamna oɗo may dow hala ko larani TikTok ɓeɗo yiɗa on ji kadi ɓeɗo yiɗi américain bo ɗo yiɗi heɓa ɓe haɗa TikTok wonugo haɗo ɓe yiɗi ɓe forca chinois en sippita TikTok ɗo je branche woni ha lesɗeji européenne be amérique ɗo pat sippitina ɗum américain en gam yo ɗo may kujeji on wato ayi européen en hulan domination chinois en je économique domination chinois économique ha dow duniyaru may to en nana ko oɗo may wiyata en fista pasikaji mawɓe nder duniyaru. Do you agree that the Chinese government has persecuted the Uyghur population? Well, it's deeply concerning to hear about all accounts of human rights abuse. My role here is to explain what our platform does on this. It's a pretty easy question. Do you agree that the Chinese government has persecuted the Uyghur population? Congressman, I'm here to describe TikTok and what we do as a platform. And as a platform, we allow our users to freely express their views on this issue and any other issue that matters to them. ɗo jalni ha ɓuuri sembe amma mawɓeji meɗen himɓeji lesɗe africaine se be himɓeji lesɗe duniya fu se hoosa se laara ko ɓe ɗo gaɗa ɗo ɗum hunde on janginowo kala lesɗi duniyaru fu ko ɗo dogga ha nder duniya ɗo ko ɗo dogga ha ɗo ni ɗo
ɗum jotta oɗo nande maɓɓe ɗo ko message maɓɓe traduction kam ko yiɗi wigo kam sénateur ɗo goɗɗo sénateur mo leddi Arizona ɗo ƴamoy yo oɗo CEO mawɗo himɓe mawɗo TikTok ƴamoymo yo kanko ma ɗo haala o jaɓi on andi woodi population feere ɗon ha nder Chine ɗo wato Chine ɓe wi chinois en ɗon marginalisé ɗum population ma ɗum julɓe on to kamɓe ma ɓe ɗo mari probléme ji be chinois en on yi chinois en kamɓe ɓe yimɓeji on yo kamɓe ɓeɗo feeri ɓeɗo andi koɗo dogga nder duniyaji ɓeɗo mari ɓe laari yo julɓeji maɓɓe ɓe origine muɗum mongol turkmenistan en momo en ɗo chinois en ɗo mari woodi probléme en peetede be maɓɓe to kanjum ma sénateur may ɗo holla oɗo o yiɗi ɓe yiɗi ɓe base do totton heɓa ɓe wiya o kadi wato may ɗo ɓe heɓa ɓe fartira tiktok kanko o goɗɗo on yo o tiktok donc o ƴamimo yo an a jaɓi yo gouvernement chinois ɗo maltraita ɗo wato ɗo extermina population julɓe ɗo na oɗo may wimo yo jagorɗo tiktok may wimo yo min mi wari haɗo ni ɗo min mi représentata ko politique chinois min goɗɗo on min mi wari haɗo amin wolwa haala dow tiktok mi anda ko waɗi anan ɗo ƴaman be hunde ɗo be aɗo ƴamami haala traitement communautaire be gouvernement min na mi représentata ko gouvernement hunde ɗo oɗo may lori fan force to jotta ka ɗumen woni aybe hato toon jotta to en wi yo kala duniyaru ko ha nder duniyaru jotta to en wi en hosa exemple kala réseau ji sociaux ji ha nder duniyaru ɗo pat ɗum weste noon ɗum pays ji européenne be amérique ɗo on mari ɗi man jotta twitter facebook instagram kala réseau ji man sociaux ji jeni whatsapp momo en ɗo pat ɗo ɗum kamɓe jotta hal jaɓete na kamɓe ma yelika ɓe jaɓan kamɓe mayɗo yo jotta kam goɗɗo bana président walla sénateur koma walla parlementaire goɗɗo feere ha nder cameroun ƴona goɗɗo twitter ko goɗɗo facebook ko goɗɗo instagram wara joƴinamo wiyamo yo ƴamamo ƴamɗiɗi noon ƴamamo ko amérique waɗino ha nder libye ko amérique waɗino ha nder moyen orient bana ha irak ɗo funa extermination koma walla en wiya o nde enen to en wiya o to arabe laarina en wiya o oɗo may ƴonamo sénateur jo ha nder leddi nigéria ƴona marɗo twitter ko walla mayɗo tiktok na kanjum ay africain en fu ɗo utilise na yarama to toon wiyamo yo ƴamamo ko américain esclavagisme ko américain waɗi ɓale'en maɓɓe haɗo ni koma walla ƴamtamo yo dow wato embargo wato apartheid wato hallende nde américain waɗino ha ɓeɗo ha anneji 80 ɗo fu ɓeɗo gaɗa ko walla goɗɗo ma sénateur ma ƴamamo yo fiɗuki maɓɓe américain en ɓalejo ɗo yaha banni police jotta fiɗa ɗum pum banni mbara haala domere noon goɗɗo ɗo laaya mota mon policier dogga jokkita ɗum fiɗa mbara ɓe yaha nder sare kiita yofa police may dilla ɗo may jaɓetena to en wiyen jaɓani to amma ɗume on ɓe sawi ha toton ɗo ko ɓe sawi ɗo ko message ji ko ɓe sawi ha toton kam ɗum message en laari wawe woodi téléphone feere chinois en wanginaɗo ni yiɗi heɓa menasa wartino numéro 1 téléphone ɓawude ɗo numéro ngam salino iphone yahi koɗɗo waɗa compétition be samsung ittino samsung jotta kam téléphone wawe go waɗi ni no ɓe gaɗi wawe may ɗo nde goɗɗo may ɗo wari haɗo ni ɗo ha canada ɗo ɗon ɗo vice président wawe may ɓe nangi ɗum haɗo ni ɓe itti pat pays ji kamɓe wawe may ɗo kamɓe on nde premier ɓe innoɓe wadda 5G téléphone ji 5G ɗo en yahi daga américain en wadda 4G daga jotta yimɓeji fu ɗo ittitija 4G amma to kamɓe on ɗon nder yimɓeji artuɓe no ha ɓe gaddano to ɓe wari ɓe canceli jotta wawe warti wala pays européen pat ɓe jippini sembe wawe may ɗo pat ɗum ɓe yiɗa compétition ɗo haala heɓa ɓe yiɗa compagnie ji maɓɓe mawɗi bana apple samsung ko samsung ɗon ha sud corée du sud amma fu ɗo may ɗo yimɓeji on ɗo yaha nder ɗum compagnie ji on ɗo yaha nder politique ji maɓɓe politique ji rané kanjum on ɓe yiɗa donc ɓe wari ɓe itti ɓe maɓɓi wawe go ɓawo toon ɓe gari haɗo jotta ɓe gari wari haɗo ni ɓe gari ɓe dogga ɓawo tiktok ngam ɓe laari tiktok fuɗɗi sargugo compagnie ji maɓɓe mawɗi bana instagram momo en ɗo bana youtube momo en ɗo kanjum on youtube hande ko waɗi youtube ɗo waɗa short vidéo ji je short ji ɗo ngam haala wonugo ɗum exemple may ha dow tiktok on ɓeɗo kosa to jotta kam ɗume on message ha ɗo ni bo ha lamlamɓe meɗen ha nder afrique bo réseau sociaux ji ɗo sembe maji o ngam ɗuɗugo himɓe je ɗo tokka ɗi to onon kam himɓeji to jotta ɗo ɗum business on jotta to on ɗo wiya on ɗo yiɗi investissement kala président bara jotta nigéria cameroun ɗo to ɓe ɗon mari to parlementaire maɓɓe ɗon mari ɗo woodi ko famiri ɗo to yahino yo
ɓe yaha ɓe jooɗa ɓe wiya o jotta kam kamɓe ɓe fuɗɗiɗo ngam yo américain ɗo wiya ɗo kuje ɗum sécurité national on kanjum waɗi ɓeɗo fartira ɗo on raison maɓɓe ko waɗi ɓe yiɗi ha ɓe fartira tiktok. India fu waɗi ayi India nde ɗo tokki politique rane may ɗo kamɓe fu ɓe maɓɓi tiktok. To jotta kam pays kala pays dunia ɗo fu to yiɗi usta sembeji réseaux sociaux ji bana facebook en ɗo gouvernement laɓɗuɗo se wiya ɓe o nandi ɗona ɗo wonna réseaux social ji ɗo wonna ɗo sécurité national. To wi bannigo imma ɓeɗo ma yoɓa ceede kala tiktok fu himɓeji ɓe accata himɓeji maɗa himɓeji moɗon ɗo utilise ɗi ɗo hokka ɗi sembe ɓawo to onon koko nafata mo bando ɓe gaɗi ɗo onon pat kala arduɗo leddi fu ha nder duniya ɗo fu foti waɗa ɓe réponda ɓe banni. To ɗo bo to vidéo el tataɓel bo yo mi yiɗi ha mi wolwa wodi goɗɗo feere wodi vidéo feere miɗon laara vidéo el man no ngel ɗon no wolwa yo ngel yiɗi ha ngel findita himɓe ngel ɗo findita neɗɗo ɗo wodi docteur jo feere modibbo jo feere nder ɓale'en américaine jirgo kanko kadi oɗo wolwa o yiɗi ha o finditina himɓeji be koɗo sala ha nder kujeji koɗo wolwa ɗo nandi be kujeji ɗi miɗo wolwa bana jotta kanko oɗo finditina ɓale'en maɓɓe haalaji dina ko ɗiɓe rewitirtano ko ɓe dinaji ɓe rewitirtano bana kamɓe pat ɓurna maɓɓe fu ɗo jogui dina masihinko haɗo. To kanko oɗo holla ha nder ɗo nima ɗo on kanko on goɗɗo waɗi recherche ji ayi minin kam min yottai recherche ji amin yottai mo kanko modibbo joni mawɗo o yeeyo ha Égypte ji ha nder ɗo nima ɗo oɗo fistana ɓale'en kadi yo ha toye kujeji ayaji maɓɓe ayaji gonɗi nder gonɗe nder injila ɗo fu ha toye on ɗi ayaji mayɗe kosama bana je miɗon no wiyanogo miɗon no wiyan ha nder vidéo ji am ɗi mi gaɗinogo mi wino mon yo kala ko on yiyata ha nder defteji dinaji ibrahimankoji fu mi wimon yo ɗo base may ɗo ha nder Égypte ɓe hosi ɗum. To yimɓe feere wiya ko walla miɗo wolwa dow hendu mere to mi tawi modibbojo oɗo ɗo kanko bo o wolwoy dow kujeji ɗi bana no miɗon no wolwago kanko bo o wolwoy o wi o yo oɗo hokka ɓe kadi derɗiraɓe maako kanko ɗa yi modibbo joni mawɗo to kanko may bo yeeso o warta ɓe nimayɗo yeeso o fama ko ɗo dogari ton ɗo o latakino o nder modibbo o nder pasteur jo mawɗo no on ha nder lesdi Amérique may ɗo to kanko may nde o famoy kadi o wurtoy kujeji may oɗo holla vidéo el ɗo kadi o lincititta o holla yo ɗume ɗo dogga. To mi yiɗi kadi miɗon no laara ngel feere mi wi kadi ɗume on bote laarugo ngel feere an kadi ndikka en pat en hawra kala nde weeti fu en hawra en laara seɗɗa ngam en fota en timmina vidéo el man ñalomare gotel kadi en nana message ji maako seɗɗa en gaɗa commentaire ji dow toton ɓawo toton kadi nini may ɗo ɓawo toton en darna ɓawo toton to en lorti fayin en lora fayin en ɓedda seɗɗa ni ha en timmina kadi to en nana kadi ko modibbojo may wiyata kadi. Today's teaching and if I appear to be rushing it's because after working all week to put this together and man, going over this last night, I realized that I have 81 slides to show you, okay? I don't have almost that much time in the teaching today, in the broadcast. So I have to get right into it, okay? To give us time without having to, leave you hanging, all right? So brothers and to mi fistanen ko wiɗo ko yecci kadi o fuɗɗi o wiɓe yo wato ma oɗo mari ha nder vidéo ɗo o moftoy wato ha oɗo mofta heɓa o wara o fistina ɓe ko dogga ɗo wato ma hosimo wakkati oɗo mari photoji slide ɗo bana wigo photoji waɗan 50 ko hollata hujja yo ha nder haala ko tami wolugo donc kujeji ɗuɗɗum on donc wato o hosi ɗon rammiɗina ɗum ko yiɗi wigo. Sisters, if you don't mind, I'm gonna jump right into the teaching today and get ready. Okay. Ɗo kam oɗo wiya kadi yo kanko kam wala wonnugo haala sam o nasta nder o fuɗɗan tan nder jangirde ha o jangina ɓe kadi koɗo dogga. Okay, get ready for the teaching and let me bring this on the screen so that we can follow along. You guys can follow along, all right? As I start all my teachings off with this illustration, and the reason for that is because as a teacher, I'm going to say something outside of your circumference of awareness. O fuɗɗa ɗo o wi kanko o fuɗɗa waaju maako tum oɗo fuɗɗa be tamre ɗo to oɗo wiya ko woni nder tamre ɗo bo en tammi wolugo kadi ko woni nder tamre ma o wi ha fuɗɗuki maako waaju tum o fuɗɗira be tamre ɗo
ngam kanko janginowo fuu to wi'ayma hunde janginowo fuu wala ko ɗo jangine to wi'ayma hunde nde a meeɗai nanugo. Oɗo no haala manga on ko nufama to toon bana wigoyo vidéo ji am ɗi mi waɗa ɗo bana wigo to a wari ha nder vidéo ji ɗi mi waɗata ɗo na himɓeji feere ɗon wiya kai ko a wiyata ɗo ka hulni ha ɓuuri sembe ko waɗi ɓe wiyatama hulni ha ɓuuri sembe ɗo ngam yo miɗo wiya ɓe yo ko ɓe meeɗai nanugo. To jangirde bo yo ko yiɗi wigo ata tun ɗo jangirde ɗo to a wari on a wari heɓa a wari on aɗo janga modibbojo ɗo wiyama ko a ɗon no andi ɗo wala hunde feere hesre oɗo a ɓesdanama. Jangirde ɗo to goɗɗo ha wari ha janginama ɗo sei o wi'ama hunde nde a meeɗai nanugo a meeɗai yigo. To an bo attitude jangowo boyo to ɓe wima hunde nde a meeɗai yigo a meeɗai kuma walla a meeɗai nanugo ɗo an bo kadi ɗum an may ɗo sei a waylita kadi ɗo ɗo may waɗama yo an may a ɗafta yo ha dow ko wi'ama may ɗo na an to goɗɗo wima hunde yo nde a wowai nanugo ko walla wowai wi'ugo an a wara wiya a haɓat be goɗɗo ma nga o wari o pusi mahol ngol ko o nastinima mahol ngol a meeɗai nanugo. To ha nana kadi ɗume on woni ha nder espèce may ɗo ngam o wi tamre on kanko o fuɗɗa jangirgo goɗɗo fu tamre ɗo sei o wi'a ɓe wi'a ko woni nder tamre ɗo ha nana ɗume on kadi ɗume on ko woni nder tamre may. Hopefully I do. All right, also I'm not teaching you anything. But notice what it says. The space inside this circle represents my realm of knowledge. All that I think I know about whatever I think I know is depicted right here within this circle. I must keep in mind that there is more to know than what is within the circumference of my awareness. Nani kadi ko woni nder hunde ma donc kanko ɗo ko waɗi nda ɗo on waɗi sababu yello ngam yo miɗon laara vidéo lo yande feere mi hefti mo miɗo laara vidéo waji woɗɗo may waji mako may ɗo wato méthode no waji mako may ɗo fottinema ha ɓuuri sembe. To ko woni nder tamre ɗo o wi kanko kala ha o fuɗɗa wajugo goɗɗo sei o wiya himɓe ɓe o janginta pukaraɓe mako wi'a ko répéta ko woni nder cercle ɗo ko woni nder cercle may bo o wiyo a waɗa jungo ma ni a waɗi jungo ma ni ɗo a wiya yo hunde ɗo babal gongal nder tamre ɗo kangal may ɗo on ngal ɗo nanditi yo be ko a andi be kala ko andi fu e be ko a numata bo kala ko a numi kala ko andi fu donc ko woni ha nder jungo ɗo ko woni ha nder tamre ɗo kanjum ma an ko a andi fu be ko a numata a andi fu. O wiyo sei a anda bo marɗo hakkilo ɗo sei a anda yo ko woni nder cercle ɗo ko woni nder tamre ɗo na kanjum may tan a yiɗama a anda. Donc hunde ɗo rammuɗum haala may kam donc kala mo janginta fu sei waɗa jungo muɗum ni ɗo ɗo tamre on ɗo ɗo tamre wi'a yo babal gongal nder tamre ɗo kangal may ɗo ngal ɗo représenta yo andal ngal mi andi e bo andal ngal miɗo numa mi andi e jotta kam ko ɗo wajama ɗo wiyama yo sei a anda yo kala ko aɗo nume hunde ɗo espèce ɗo babal nokkure nde wonde nder tamre ɗo kayre may ɗo nde famɗi laaru babal ko woni ha yasi nokkure ma ɗo a maɓɓita a wona yo ngandi ma ɗo wona yo nde jaɓori yo ko a andi ɗo famɗi to a fondi ɗum be ko a anda kanjum on o yiɗi wigo ɗo may ɗo haala may ɗo haala fottu haala may kanjum kanka ma o yiɗi wigo. Okay, keep that in mind. My objective, as I tell you every week, the whole reason why I teach, the whole reason why I do what I do, the whole purpose behind my ministry, okay, is to begin the process of undoing and reversing ideas and concepts that have been programmed into the minds of our people by the religious statements and church doctrines that have caused us to adopt a belief system that has resulted in our loss of contact with what is real, our loss of contact with what is factual, our loss of contact with what is historical, but most of all, our loss of contact with what is spiritual. O wiyo ko oɗo nufi kala waju mako objectif wato maɗo tammude mako ha nder wajata ɗo fu yo kanko oɗo yiɗi yo ha nder gaji mako ɗo o yiɗi yo itta anduin o itta ideji ko walla o itta andeji ɗi himɓe woɗɓe nastinoyi andeji ɗi himɓe woɗɓe nastinoyi nder gandi meɗen walla programme nder gandi meɗen e ɓe gandi meɗen enen ɓale'en o wi ande may objectif waju mako ɗo o yiɗi ɓayo o itta
andeji ɗi dinaji masihinkoji tabbitini nder ngandi ɓiɓɓe ɓale'en ha nder lesdi amerika. ɓe sendirta tariha lamga be tariha ñiddunga, wato andal ngal wari nde ngal nastoy nder ngandi maɓɓe, kanko ko yiɗi wigo nde ngal nastoy nder ngandi ngam yo bana wigo yimɓe je colonise ɓale'en ha ɗo riɗo nde lowoy ngandi dina masihinko, ngandi dinaji ibrahiminkoji ha nder ɓiɓɓe ɓale'en gonɓe ha nder ɗo ni ɗo waɗi ɓe yo kamɓe yo tariha. To ɓe wima tariha hande to ko waɗi o wiɓe yo ɓe anda ɗume woni gonga ɗo, ngam a tawan yo goɗɗo dina bana en wiya ko ha nder dina islama, goɗɗo dina yo o wiyete yo ko dina waddi pat, goɗɗo dina mbaran dina waɗa ɗume ɗum, o andama ɗume laɓɗum be ñidduɗum. to kanjum on oɗum wiya ɗo, o anda ɗume woni gonga be na gonga, ngam yo dina waddinama dina foti to an fu nder gonga ma pat ɗo base do dina. Histoire o anda hande en wiya enen pat en ɗo lincitata to en laran tarihaji meɗen, en wiya yo tarihaji meɗen en ɗo répéta tan ko tarihaji dinaji gaddi. Spiritualité wato bano wigo hala ko larani hala jogugo yo hunde ɗo relation goɗɗo be ko tagi duniyaru pat ɗo hunde ɗo andeje ɗe ngari ha nder ɗe nasara en gaddi ɗo wiloy yo nder ngandi ɓale'en, wiloy warti yo ɓale'en pat relation maɓɓe be taɗɗo ndu duniyaru ɗo sei ko nasara en wi. To ha ɗo kanko bolle mako ɗo titani yo ɓale'en joɓɓe dina masihinko, amma enen to en wi enen bo ɗo ko mojo fu foti hosa ɗum, enen bo bana enen julɓe bo en foti en wiya banni andeji dinaji islama ɗo nder ɗi nasto nder ngandi meɗen ɗi sanji enen fu en anda boɗɗum be laɗɗum, en anda ñidduɗum be konayi ñidduɗum, en anda kalluɗum be konayi kalluɗum. Ko waɗi miɗo wiya banni a tawa yo goɗɗo himɓeji on hande himɓeji feere ɗon bara bana boko haram en ɗo ɓe bara, ɓe anda jotta kam mbarugo ɗo to a mbari be inde dina ɗo ɓe anda ɗum ɓe yiya boɗɗum on, wañugo goɗɗo ɗo to a wañimo be inde dina ɗo ɓe yiya boɗɗum on, derɗirawo be derɗirawo fu sendiran do dina law spiritualité bo hande en dina wari wi men, dina islama ɗo wari wi men yo kala mo hoosi dina ka luti dina islama fu kanko o ñiddi, donc kala mo spiritualité muɗum basé do ko islama wi fu kanko may ɗo o wala dow lawol lamgol. Kanjum no yiɗi wigo nde ɗo andeje ɗe nasara en gaddi be arabe en bo en foti ɓedda araba to ton, ɓe arabe en gaddi ɗo itti warti en ɗo vi en ɗo yina dow hawa, en anda ɗume sei ko ɓe mbimen hande to a maɓɓi gite ma a wiyo to a mayi ɗo no a wartata ɗo ɗume a wartata ɗo, a wala a fotai a imagina yo hunde feere ko luuti nde arabe en wima. Donc hande kam de ɓe waɗi mon dan on warti onon kam on ka ɗum lawol gotol tan on tokkata, on unidimension on lawol gotel on tokkata. Tadi to a maɓɓi gite ma wi to goɗɗo mayi ɗo ɗume ɗo si a lara tan imma to a mayi ha nder qabrire ma ɗo si a lara nayi ko qabrire ma fuɗi ɗum kujjeji araba noon, si a lara tan imma munkari woni kiri ragarere dunia ɓawo ton to faɓɓi ɗo on yetta dargal dari yimɓe dargal dari kam yimɓeji ummitinte to yimɓeji ummitini an kam a lara ma yaki mi ɗon famɗi ɗo a imagine ma yetta ma a lara to a lara ɓe waɗi mo dow misane an to a heeɓi a wara eran kadi a eran noy kombowal yawgo aljanna ɓe wiyanno ka fasiraɗi goo to a waɗi do ton to an naɗo on kujeji a lara no gara a lara e wiya woni yiɗe ɓan erne kujeji ɗo ɓe hayru to a waɗi do ton to a lara to kuɗeji ma ñidduɗo ɓuuri hollugo ma ponyel may ɗo kuma walla ponyel may ɗo ngel warta cewgel bana giso bana gasi maɗa so a do'o to nano bo a sala nasta ɗo on imagination ma. Donc ɓe waɗi ɓe compromise ngandi maɗa warti yo sei ko ɓe wima on a foti a yiya hunde feere ko ɓurni do ngandi ma, a foti a yiya yo hunde feere ko nde ɓe wiyayima kadi mi wiyano na ko ɓurni do ngandi ma. So that's why I do what I do. Understand that. Also remember this. When you've told so many lies on top of each other over the centuries, and especially for today's teaching, remember this. When you've told so many lies on top of each other over the centuries, that telling the truth about one of your early foundational lies would unravel all the lies that have been defensively piled on top of it, thus exposing you for what you truly are, you have no choice but to continue to lie. When your ability to maintain your control over another person's reality is based on the lies about what you are and who they are, you can never tell the truth. All right? Remember that is...
to kuje je ɓe programme nder gaari maago to pewe himɓeji feere wari fewima ɗo to goɗɗo feere to gonga feere goɗɗo feere wari yecci wi'i gonga dow wato may dow hunde dow fewre ɓurde mawnugo wato fewde on nde ɓurde mawnugo ha nder pewe ɗe a fewama ɗo nden kala ko lutti fu kala pewe ɗe ɓe fewinoma ɓawa fu warta ɗe wala ɗe dari ko yiɗi wigo ban jotta yo fewre ɓe arti ɓe fewima yo windoɗo foundation ɓe fewima yo haala windoɗo haala takɗo moy no haala relation ɗume woni takɗo be tagaɓe ɓe fewima yo haala ko woni nder wigo maɓɓe yo takɗo deftere Qur'an ko walla deftere injila ɗo ɗum deftere on warande immande Qur'an ma ɗum wiyande bolle jawmirawo injila bo ɗum wiya ɗum nde wato may ɗo ɗum jawmirawo on yerɓe goɗɗo mo windi nde ɗo winda nde don inspiré donc to o wiyo to goɗɗo feere to pewe ɓe wa'i ɓe fewi ɓawo to toon haɓuri sembe o wi to a heɓi to gonga wolwama to gonga je do'ata fewre fondamental ɗo fewre bana fewre ardu bana Qur'an jotta to en wi to golwa to mi holli gonga gonga ko hollata yo Qur'an ɗo fewinini nden pewe ko tokki ɓawo Qur'an ɗo go fu ɗe pat ɗe yana ɓawo to ɗum kadi o wolwi ala ɗo hala control ko pewe go waɗata ko fewoɓe ma ko ɓe waɗata ko waɗi on ɓe ɗo fewa ma ɗo when your ability to maintain your control of another's reality is based on lies about what you are and who they are, you can never tell the truth. Ɗo may ɗo kadi oɗo yecce pewoɓe bana jotta enen wiya ko larani kadi wiya arabe pewoɓe ɓe fewata mon ɗo kamɓe ɓe ɗo fewa mon ɗo heɓa ɓe holla mon yo heɓa ɓe control maɓɓe ɓe heɓa ɓe joƴƴina yo ko ɗo maɓɓe no ɓe wiyata ɗo ɓuruki maɓɓe ko ɓe ɓurna hoore maɓɓe dow meɗen donc ɓe heɓa ɓe holla ha réalité meɗen en ha nder ngeedam meɗen na si en ɗo andi yo to a waɗan to a jangiran ha toyi komi yiɗi to a janginan to a juulan si a juulan be arabe ɗo panna ɗum no ɓe wiyata ɗo may pat ɗum pewo on yo heɓa ɓe hollama heɓa ko hollata suprématie arabe en dow maɗa to a jangiran diine a juulirna a fota juulira be fulfulde to a maya nasti bo ɓe wima o no ɓeɗo jangina yimɓe ɗo fa ida jaa malakun to ɓeɗo jangina en ko ha nder gawaidu salat na ɓeɗo wiya mon na to si a wolira arabre ko malaku be munkar be nakir to wari nder yenade mana be arabre yande dargal ɓe wiya imagination ji ma pat yo arabre on ɗum woni hunde wolwete donc ɓe wi goɗɗo mo hokkatama pewe baniɗo iri bana defteji ɗe waɗi ɗo jangina mon ha nder ton yo arabe ko on woni ɗemgal yimɓeji aljana ɗo yimɓeji may ɗo ɗe ɓe fotayi sam ɓe lora ɓe wiya mon gonga warata hen maɓɓe kanjum on ko miɗon wiya nder vidéo ji ɗo yimɓe waɗoɓe ɓe aade muɗum woni no Tunisie no arabe en ha Afrique Nord ɗo waɗa africaine ɗo gonga warata maɓɓe ɗo ma on o wakkatni komi winogo. We go through today's lesson and perhaps you'll understand why we've been raised in a lie and that lie is being perpetuated all over the world. To na laari o wima yo kamɓe may américaine en ɓale na ɗo ni ɗo ɓe mawninama do nder pewe o daray to toma o wima o pewe may ɗo yo yimɓeji ɗo sankita ɗo waɗa propagandaji ɗe ɗo sankite nder duniyaru fu pewe o wi na ɗum ha nder leddi amérique tan pewe ma ɗe ɗo sankite nder duniyaru fu ɗo bana enen ha afrique. To stand, okay, spawned by the Roman Catholic Church and forced upon the world. I grew up with it, so therefore I thought it was the truth. All right? O mawni be majum to ngam majum waɗi oɗo numa nde o mawni be majum oɗo numa kanjum may ɗon woni gonga ɗo yakeji yimɓeji meɗen fuu kala ko goto nder meɗen fuu mawni nder majum e ngam majum waɗi oɗo numa yo ko mawni nder muɗum ɗo gonga e o waɗan bo yo ko woni nder sembe mako fuu heɓa yo o haɗa yo goɗɗo heɓa o haɗa yo goɗɗo wiyo ko mawni nder muɗum ɗo fewre donc o ɗafta ko ha nder dogma mako may ɗo ha nder ko janginama ɗum hunde ndero no hollata yo heɓa o dafana heɓa o waɗa yo o defanda ko mawni nder muɗum ɗo enen fu on na kanko masi yimɓejo tan. This picture also lets you know I didn't just pop up out of nowhere. All right, my whole life has been spent in church and academic studies. You understand? Okay, so
understand why I'm doing what I'm doing today as we continue. Ngena ma ko nandi be ngenda be min kam mi tadu ma ko kam ma ngena mi nandi min fumi mawni der famille am padum julbe on na julbe ma de modibbe kadi bi aajata bi kambe modibbe kambe janginobe famille ma paddo burna mabbe fu yido dudum der mabbe fu kadi wadi kambe be jangirde diina haali be ko be wadata ngam burna der mabbe fu dum janginobe on donc taw bo waɗi saana ko wala no taw wiyata ɗo taw waɗi saa taw wurti nder totton ɗo ta'i hoore muɗum wi'o yo laaroy ko woni laɓɗum totton misali darugo nder ɗo ni ma to ko hokkiyam saha bo min ga komin ufata to hakkilay foti yo ngam wonukiyam yo relation ji am be famille am ɗo kanjum on ngam yo na goto nder million fu ko a heɓa goɗɗo goto foti yiya banni na ko mojo foti wala banni ha wiya o a bando himbe feere ma foti yiya ma kulol mudum hulugo tata sendira be derɗiraɓe mudum haɗan ɗum wurtugo nder mobgal ngal himɓeji mudum ɗo waɗa to ɗo se to a mari sembe a ɓuri sembe ko malla a woni a wala ko a damata ko be ko himɓe wiyata kanjum may on an may foti a wurta nder kujeji banni amma na moy ko mojo fu. Darkness, what is that? The absence of light or illumination, an unenlightened state of mind, the absence of moral or spiritual values. Okay, it's so important to understand this, brothers and sisters. The Bible says in John 3:19, and the reason why I'm using Bible verses because many of you watching are Bible believers. Omi odudasa o arti o sita on wadi definition de woni darkness kanjum mari wete o hunde ɗo ko ɓalwi o wima ɓalwugo ɗo ɗum wato définition ɓalwugo ɗo soyde maruki yo soyde maruki yiite soyde wonuki yiite on watta ɓalejum donc hande en ɗo laara bana ha meɗen ɗo himɓeji meɗen ha ladde ɗo to a ñifi to a huɓɓay pitilla ɗo na nokkure may paɗo ɓalina to kanjum on définition ɓalwuki jemma ɗo to a wala pitilla ɗo soyde pitilla wonata ɓalwuki donc the absence of light kanjum man wonata ɓalwuki o wi o yiɗa o dasa ayare feere nder deftere injila o wi heɓa o hokka heɓa o hokka yeru kadi ɗo ko ha dow to yono yaaɓe o wi banni may ɗo oɗo wi o hokka en bo hujja ko waɗi oɗo dasa ayaji nder injila o dasa ayaji nder qur'an ngam kanko ɗon nder communauté nder mobgal yimɓeji ɓe won nder muɗum nder lesdi amérique ɗo yimɓe maɓɓe o yewtata pat nder lesdi amérique ɗo pat kamɓe ɗum yimɓeji on joɓɓe dinaji masihinkoji kanjum waɗi yo ɓurna fu nder vidéo ngel o hosan o dasan ayaji gonɗe nder injila. Okay, so let me go to your book to teach you today. ɗo nanditi be komin ma miɗo waɗa min fu ko miɗo waɗa ɗo ha nder vidéo lam feere ɗo ko walla komi yiɗi waɗugo ɗo nder vidéo lam artugel ɗo laari a foɗa nder ayaji maɓɓe nder qur'anji maɓɓe ko walla nder qur'anji maɓɓe mayɗo mi hollata mon yo dasata holla ɓe yo ereji maɓɓe bana ayaji je mi wolino halaji ko larani macciɗinaku ko larani waɗugo jihad ko larani wonugo yo gorko ɓuran debbo ko larani an kam kuddiji mai pat banni donc a foɗa ayaji heɓa hujjata ɓe holla ɓe yo ayaji ñidduɗum maɓɓe nder deftere maɓɓe banni mai ma waɗataɓe maɓɓe ɓe laara ñidduɗum may ɗo. The bringer of light, the bringer of knowledge has come. But men loved darkness. Men loved their ignorance rather than knowledge or light because their deeds were evil. In other words, it was more comfortable for them to believe what they had been raised to believe because they were comfortable in that. You understand? That's what that means, okay? When it says their deeds were evil, it simply means they were more comfortable in their ignorance. And this is why there's so much trouble among you. And that's actually what the Bible says. This is why there's so much trouble among you, because you're living in darkness thinking that you're walking in the light. To ayare ɗo ko ayare je o dasi ɗo ko nde ɗo wiya ɗo nde ɗo wiya kayre man nde ɗo hujja nde joɗake ɗe hujjaji kadi dow ko yiɗi wiigo o wi ko ayare man nde ɗo wiya yo o wiya yo nda annura wari amma worɓe kadi men ɗo ɓeɗo merna ha ɗon ayi nder communauté ji rani en kamɓe
to ɓe wi gorko ɗo kadi ɓeɗo nufira be majum worɓe e rewɓe fof ngam communauté ma e nder communauté on wato gorko on ɗo ardani ɗum ordani kanjum to ɓe wi men ɗo ɓeɗo nufira kadi worɓe e rewɓe fof o wi o wato may annura wari amma worɓe e rewɓe her moɗon e nder moɗon jaɓata annura may ɗo jaɓata annura may ɓe jooɗi to nder ɓalejum ko ɓe goni ɗo ko waɗi bo ɓe jooɗi to nder ɓalejum ko ɓe goni ɗo ngam yo kanjum may ɓuri comfortable kanjum may woni ɓuri hoyugo kanjum may ko ɓe woowi ɓe dañama ɓe ummin nde ɗo kanjum may woni bowaɗum kanjum wiyata mo comfortable to them bowaɗum ɓurama jaɓego donc kanjum may ko waɗi ko ɓe boowi kanjum waɗi o to a wiɓe yo hunde ko luuti ko nde ɓe woowi ɗo kamɓe ma ɓe doggete ɓe jaɓata ɗum kanjum ono yiɗi wiigo annura wari amma worɓe e rewɓe nder meɗen enen to en wolwanan kadi ha nder meɗen ha nder Cameroun ɗo en wiya annura wari gonga laaɓi nda gonga wangoy amma ɗuɗɗum nder moɗon fu jaɓataka ko waɗi boyo ngam yo hande kamɓe ɓe ɗon majjere nde ɓe woni nder muɗum nde wowande waɗa wigo hande yimɓeji wowi yo andi jotta to a wi ɓinguel e julde suumay ɗo suumataki kana wato may ɗo bowaɗum on ɗo kana na a wurtiri dow ko wowamana to a wi julde wala kada ɓikkon haɓetena to a wi layhaji wala kam ɗo mari warti o ɗum nokku ñalomare on nde ene paɗa en seyata ha wonugo muɗum to ɗo may kadi miɗo laara nde heɓa mi usta ngam vidéo lo en foti en timmina ngel. Continuing on, the phale'en the phale'en has been mistakenly or erroneously referred to as the Book of the Dead. And a lot of people think that it has to do with evil or witchcraft because it says Book of the Dead. Understand where that comes from, okay? It comes from the fact that many of the ancient scriptures were written on papyrus scrolls and buried in coffins with the deceased. So they're called coffin texts, all right? These coffin texts, because they were buried with the dead, are referred to as the Book of the Dead, all right? But actually the words, the phale'en means coming forth from darkness to light. That's literally what it means. So coming forth from ignorance to knowledge, all right? And that's why my subject today is growing into knowing. The phale'en is a process of transformation. However, whereas transformation is for everyone, I found out painfully, family, that not everyone is going to be transformed. Why not? For three reasons. One, they have become reprobate. Wurtuki majjere nastuki e laɓɗum o wiyo kanjum wiyata ɗum process of transformation o wi kanjum ɗo waylitigo on ɗum ɗo woni bana o noyi to a fuɗɗugo waylitigo o wi amma kanko ha nder ko lincito ha nder ko waɗa recherche ji ma ko tawi yo waylitigiɗo komojo fu waylitigiɗo ɗum je komoye fu amma na komojo fu foti waylitite ko waɗi on o wiyo waylitigo ɗum je komojo fu amma na komojo fu foti waylitite ɗo nda kanjum ma ɗo yiccaman o wiyo sababuji tati waɗi o wi ko o wi may ɗo. Beyond salvation, okay? They're unreachable. And the reason why they're beyond salvation is because they continuously reject that which is outside of what they think. O wi go ko waɗi yo na komojo fu foti waylitite ɗo o wi ɓe woɓɓe nder dinaji ɗo yimɓe woɓɓe may ɗo kamɓe ɓe yetti nokkure feere o kamɓe ɓe waylititake ngam kamɓe yo banno en wino go kamɓe ɓeɗo jooɗi nder tamre nde en wino go andal ngal ɓe andi nder tamre ɗo kala ko woni yaasi tamre ɗo fu ɓe jaɓata ande maɓɓe ɗo jornama kamɓe ɓe waɗi yo bana leggal jorgal na ngal wuratake kanjum waɗi yo islam habdata wiya mon yo on habda on tigga on waɗa ɓikkon moɗon fu on forsa ɓe daga wala no ɓe yetti ɗo ɓe jaɓa dina ngam ɓe yiɗi ɓa ɓe waɗa mo yo fodde ko fuɗɗita ngani ma ko fuɗɗita wonugo indépendant fuɗɗita wonugo kayre ma ndi free indépendant ɗo fodde ko ndi mara numugo ɓe numugo feere maari laarugo ɗo ɓe yiɗi o avant yeeso a yettata toon ɗo a warta a gorko ɗo kamɓe ɓe tabitini yo ɓe waɗi ma ɓe tabitini ɓe nangi ɓe huuɓi ngandi ma ɓe tabitini ko ɓe yiɗi o wona nder ngandi ma yiya ko waɗi waylitugo ɗo je komojo fu e mana komojo waylititake ɗo ngam go'o
o wi wonɓe nder kujeji bana dinaji ɗo yimɓe on yo kamɓe yo ɓe jaɓata ɓe yoori kolon bana leggal ngal fotay ngal fotay ngal waɗe ngal jorgal nayi fotay wuure ngal wuratake timmi ɓe yornama. So they can't learn or they won't learn. ɓe fotay ɓe janga ko wala ɓe jangata. People have established what's called a paralysis of their cognitive abilities, meaning that some people simply choose not to think. O wi ɗiɗa mum boyo himɓeji woɗɓe nder meɗen ɗuɗɗum nder meɗen na woɗɓe ma kadi ɓurna meɗen fu yo kamɓe yo ɓe yetti ha nder nokkure yo ɓe wala numugo to en wi ɓe wolwana laddeji meɗen ɗo kana haala men watina kanjum on wala numowo fu ko ɓe wi'ama ma banni ɓe hosata o fotay sam o numa ko luuti ko ɓe wimo ɗo to kanjum man yo nder cognitive paralysis ɗo o gani ma ko kam dari yori kolon ko o wi'ama banni ma tan o tutata ko o wi'ama ko o salata ko wiyama oɗon tum nder tamre je ɓe winogo andal ngal ɓe jo'inimo nder tamre ko je daga ɓinguel ɓe wimo o umra o juule o waɗani ni ɓe gasni andeji te ɓe gasnita nder hoore mako numugo kam walata toon ɓe haɗimo ma faman shakka minna falaysa minna faman shakka kala cekuɗo amin fo o wonay nder amin kanjum on a larta islam ɗo tabbitina ɗo waɗa barriére ji mum no heɓa haɗama numugo tata a seka sam to a seki ma ɗo ɗo yottanma kufru to a seki ɗo a hufri ɓoyo hunde wala hunde ɓuri hallugo bana hufrugo ɗo may pat ɓe ɗon gaɗa dakkawol heɓa ɓe tara ngandi maɗa heɓa ɓe gatama nder cercle go to a seki amin to a seki komin wiyatama ɗo an a wonay nder amin to a wonay nder amin bo a hefri to a hefri bo ɗo kam wana hallede kam wala ko ɓuri fuu hallugo bana hefrugo donc ɓe haɗima kadi kanjum on o wiyete o himɓeji may ɗo ɓe jotti ha nokkure ko wiyete cognitive paralysis. Okay, so you paralyze your own cognitive process. Donc numuki maɗa kam wonnama paralyze. What I refer to as a radical intellectual consummation, meaning that they genuinely think that they already know whatever needs to be known about a thing. All right? And there are people, I've had people literally say to me, I don't care what you say. I know what I believe. Well, when a person says that to me, I'm done. Oɗo ko ɗo wiya ɗo bana ko mi wiyama o wiyo himɓeji may ɗo ɓe yetti ha hunde feere ko wiyete radical intellectual consummation generally thing dan himɓeji goo na o yi ɗo tata ɗum ko waɗi himɓeji wurtatako nder majjiri ha nder laɓɗum ɗo o wi himɓeji ɓurna himɓeji may ɗo joɓɓe dinaji bani ɗo ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗo numa yo kala ko marama haaji andego fuu ɓe andi kala ko mara kanjum on ɓe wiyama yo kanjum on ɗeɗi yake fuɗɗuki jangirde mako ɗo waɗi no tamre go yiɗi ɓa o hesɗitina kanjum waɗi o wino o heɓa tamre ha fuɗɗugo go wimon yo o waɗi tamre o wimon yo kala ko a numata andi fuu ɗon nder tamre ɗo o wima yo o waajima bo o wima yo inde ɗo si a waɗa nder si a wona nder ngandi maɗa anda yo tamre ɗo na kayre may tan woni andal woodi hunde na babal gongal nder tamre ɗo kayre may kangal may tan woni babe woodi babe gonɗe ha yaasi tamre ɗo to wiyo ko waɗi himɓeji sanjata wurtako nder majje ɗe ɓe goni ngam kamɓe ɓe yetti ɓe numa yo kala ko marama haaji andugo fuu kamɓe ɓe andi timmi o wi hande totton o meeɗi yewtugo ɓe neɗɗo feere wimo yo wala ko fuu a foti a wiyami wala ko a waddata fuu ko a wiyatami ko luuti komi andinama fuu mi jaɓanama o wi nde goɗɗo ma wi to goɗɗo wimo banniɗo kanko kam timmi o metata fan wonko min bo banni may ɗo mi heeɓi himɓeji ɗuɗɗum banni mi woldi ɓe himɓeji miɗo maadi himɓeji ɗo wiyami yo wala ko mi foti fuu mi wiya ɓe fuu ɓe jaɓa donc to goɗɗo yetti wima banni ɗo goɗɗo ma ɗo oɗo wiya o kanko may fuu o hirriti oɗo wiyama yo kanko ɗo o wonayi o fotayi sam o jaɓa hunde hesre ko wurti nder tamre nde ɓe andinimo ɗo babal gongal nder tamre ɗo wala babal fuu ngal o jaɓata yo ɗum babal on lamgal kanjum on o yiɗi wiigo hami lora fami fuɗɗita famina ko wiyata intellectual consummation, meaning that they genuinely think that they already know whatever needs to be known about a thing. All right? And there are people, I've had people literally say to me, I don't care what you say, I know what I believe. O wi wala ko yaali am be ko a wiyata fuu min kam miɗo andi komi andi hay ɗo ma waɗi kadi mi wi mi waɗa vidéo ɗo
ngam kujeji ɗo nandi be ko taw fu fotti. Wow. Well, when a person says that to me, I'm done. Okay? Because if you don't care what I say, why waste my time? Oro mai banni mai on. To goɗɗo wima yo to goɗɗo on daga on fuɗɗaya bon ha jotira ono wima kanko ɗo wati ko o wiyama ma nder gani ma ko ɗo wati kala ko a wi pat kanko ɗo wati o heɓa o yiɗi ɓe o handitina ma on kanko ko wiyatama Allah handitine donc kanko ko ha fuɗɗa ha jotirgo ɗo ko ɗo wati nder gani ma ko ɗo kala ko a wiyatamo fu o jaɓata ngam kanko yo ɗo andi gonga kam kanko o andama kala ko marama haji andugo fu andi donc kanjum ma on o wiyo nder kanko nder conseil ji mako yimɓe banniɗo kam to goɗɗo wima banni ka ko a foti a wiyamo feere ɓayde kadi na si a dillana kanjum ha nder dernier message ha nder dernier message am tumtimi waɗata ɗo miɗo wiyama to on yi komi wima ma gonga ma boɗɗum ɗo mari bote ma ɗo kasan kadi to on yiyay bo ɗo bo may kadi min ka komi andi wiyata mon ɗo bannima on mi tammi hande bo mi tammi message ɗo e foti timmina ɗum sey darna ɗo na educate or reach you with the truth. So I hope you don't have that attitude today. Okay? Continuing on. To en darna haɗo kadi to kanjum ma ɗo wiya kadi kanko mai bo ɗo wiya ko wajata ɗo wiya himɓe laaroɓe vidéo mako kadi oɗo yalani kadi ɓe gonayi nder ɓeɗo ɗo may ɗo nder ɓe o limti ɗo ɓe gandi muɗum yoori kolon fotai dimɓe ɗo ɓeɗo jooɗi nder kujeji ɗi ɓe jooɗi tan ɓeɗo numa kanji may tan bo woni gonga banni may to hande bo ɗo kadi jamaji vidéo ngel juuti kangel may ɗum ɗo kam en tokkita en gaɗa ngel ha en timmitira ngam miɗo tara nder dow YouTube mi tawi message mako ɗo mi tawi fottiniyam ha ɓuuri sembe mi tawi o foti message mako may ɗo en foti fu en applica ɗum ko ha toye fu ha dow meɗen fu kanko oɗo wolwa tom ha nder vidéo en mettoto warugo bo kadi en tokkitina kadi en laara hujjaji ɗi o wanginta e ɗi hollata yo kadi defte maɓɓe defte ɗe marɓe jogɓe defte injila kadi ayaji maɓɓe parato ɗe hosama ɗo nono andi bo ha ko arti no mi wino mon yo Musa kala ko hoosi fu kanko may fondateur dina tawhidiya ɗo kala ha o dinaji mai pat mi wino mon ko Ibrahima fu ɗum ha Egypte ɓe hoosi to nder ko mi tammini kadi kanka mai on warata o akkata ɗo to sey to en meti waɗugo vidéo gongel feere bo kadi en hefta kadi en tokkitina kadi be ko yo tammi wiyogo may ɗo